السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وكفى، ثم الصلاة على المصطفى محمد بن عبد الله. مصيب جل ب مسلمني ومسلمنا الإسلام نلاد من صلى الله عليه وآله وسلم بماكي من يريد الله به خيرا يفقه في الدين وكلم الله إذا مؤجر من أدنى إلى آخرة ألا فامنا يمو دينك. الله سبحانه وتعالى دالي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الله بنتي مرتبة قم دين بي الله بين جوغي بين قند قلتي مرتبة قوتو إخواني في الله إنوائي وساويئي حقون مرتبة مرتبة كيارة دوبي تيمت دي جوي. الله أعلم ستايقو دوبي تيمت دي جوي أدنا كاقو دوبي تيمت دي جوي الآخرة. Hare musibbe julbe, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala wadambe en neniraabe hunjibe Qur'an, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala okkube en neniraabe be tawata ko neubbe en needi l'islam, be tawata be famini en dina men kan hebe dari kadi noddangol Allah subhanahu wa ta'ala ko yowndiri fi ka dina l'islam. Hare hino wodi neniraabe men yewtube lan yewtere de tawata wallahi de juyi e hakkille an den de burtilan encourage de gerugol faama Qur'an ko woni e jangude ko sabu yimbe buyno jangude Qur'an kono be anda ko Qur'an firi buyno jangude Qur'an fira kono be anda sabu jippagol den ayete do al muhim ikhwani al qadiya laysa faqat fil tilawa wa kadhalika laysa faqat al insan yaqra wa la yatadabbar lian Allah amarna bit tadabbur مصداقا لقوله تعالى أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. قد سو جانغاي هوندي ويداندي او فاماندي او انداندي سي ان يي انين غيد ان يدي قران كونو غيغول مين قران غول نو مانكي غو غو غوليتيل غونغول نو مانكي وبي مين ديم مون دون وبي نو جانغو داندا كو فيري وبي سي اني غالا كو ويي بي اندا كو هون دو وني كنياوجي ايراب بي اندا كو نياوجي نحو بي اندا نياوجي سار dun do fo pousay on tigi o hebata dole dabbaado on base ka Qur'an be neniraabe men ko hondu be maaki yalal ajab be maaki wo en nana yimbe gono wi asi a jangi waagi atu laabi chapande nay e go'o basal yaltay kama be maaki wo dun tabita ka sunna neniraabe men faamu be sunna wombe duubi chapande nay al mamlaka al arabiyya as saudiyya wombe makka al haram al makki subhanallah be maki dun don jiyaka ka sunna duubi chapande nay 40 sana hum ya'isuna fi makkah kanela do maki don ya makkah wallahi inni a'lam annaki ahabbu al-baqa'i ila allah falawla anna qaumi akhrajuni ma kharajt sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam salla alayka allah ya alam al-huda nela do maki ko an yo makkah wallahi mi do andi ko an ko bura do yidede ka allah sinno wonano ko yimɓe amɓe yaltini mi makka kon mi yaltatano makka jente o gissa ɗo ɓeyniniraɓe min ko honnuɓe maaki wallahi mi heewi heɗade tafsir Qur'an immorde e fulɓe mi heewi heɗade tafsir Qur'an e karama koɓe hara ko arabɓe kono hari mi nanali tafsir wasifa ko ɓeyniniraɓe min maaki ɗo niniraɓe min fulɓe la ilaha illallah duuɓi capanɗe nayyi ha joni hiɓe sawdi ɓe maaki si goddo no jangude Qur'ana o anda ko Qur'ana firi o yidata Qur'an sah sabu si da jangude do journal ida jangude journal on kono a anda ko firi kon no gasa benna ngolla o do rewataaki ko don tumbata be nangama kono si da andi ko firi kon no gasa rewata do ma janga do journal benna ma couvre fe on ko a partir de 20h yalta e 20h ma 21h be nangama pourtant le a jangi kono a faamaali ko dum wadi si be wi'ay ananay wobbe no wi'a kaari mi nanali ko wolduda ko la ko doada wiide ko mi faamaali ko wolduda ko sabu anani si ananalo andata o woli ko dum Allah dali huwa allazi ansaakum wa ja'ala lakumus sam'a wal basara wal af'ida qalilan ma tashkuru be maki wo buyno jangude Qur'an kono tawde angal mabbe famugol Qur'an ko firi ko dum wadi kambe ko yiye dembe woni e jangudo be fejja
ma be janga jiden be fira jiangal be tefata yurnitagol muso jiangal be tefata yurnitagol ko hondum addi o aya ko honto o jippi ko fewndo hondutuma o jippi yi wallah wo kala faala do andude hedite musibe jilbe group ji dinka qur'an nato be aljanna ben group place ji dinka qur'an yalla sifi din place yimbe benka alquran sabiquna sabiqun ulaikal muqarrabun allah akbar e dande denka aljanna ko honno de wayi kasiji yarirteedi din ko honno di wayi fruwiji nyamiteedi ton din ko honno di wayi tebbeli teewuji nyamiteedi ton din ko honno di wi'ete ko honno di wayi jange suratul waqia la ilaha illallah wallahi ya ummi laqad sadaqti ummaki goga nene wallahi buino jangude suratul waqia harabe anda valer ko be woni jangande kon kambe ko be tanjini tun ko fi kobiri ko fi mbudi ko fi dinero kono hara wonadu be maki wo kala talibu ilm geru longina paiku makun Qur'an ka kun woni paiku sabu si biddo ma ka woni paikun don a longini mo don Qur'an ko yo hunjo si e ndari wallahi ko gonga paiko men koy gila duubi jeddi no e makir non ka be hebi duubi tati duubi ne duubi jo ha duubi sappo do ko laib ko fijindaaro tun haray be jokki hayde da janna on ti haramo fijorde kono ko jannuda be o be hunjoto gila duubi sappo ha duubi nogay ko lahaw jokkugol mbeleede den seeda wallahi no be sifori non mi wawata yewtirde no be makiri non sabu alla no famini be jonni be ko innete kon fahmu dini e aqlu salim wallahi be maki gereng jannen bibbe men ben qur'ana ka be woni don faybe faminen be kadi sabu buyi e men hande no jangude qur'an kono sa wi'i yo be firani qur'an on be anda sa wi'i ko hundu woni sabu jippa gol desi mo rebe anda kambe ko qur'an woni jaatigi mabbe la ilaha illallah mturike allah yo allah yo qur'an tefanoy on tefanam mi tefanay ngim fu hana da ing aljanna ya umma allahumma amin haray nene mi tawmi wawata jodaade mi yewtali umma on mi yewtali julbe ben mi andinali musibbe ben di kongudi mon labari do fotuno di windirede karambol kange e alluwal kange yalla wada ngondun do fi mawazini hasanatikum yawma la yanfa malun wala banun kono yonene an wombe arabi saudit turki alla o video do kala ka o haada ndarede goddo ya fonta deftere suratul waqi'a janga yo alla jettudin baraji do wada naw allahumma amin e kala sakitudo o video yo alla wadam kala janguudo suratul waqia ka fuddi haka hatti yo alla wadan sakitudo video on alifuhum be million hasanat huwa waliyu zalika wal qadiru alayhi wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma amin haray musibbe julbe hino do suratul waqia alla subhanahu wa ta'ala himo yewti en suratul waqia yewti en etabji etabji kono insha Allah no gasa en wada ye dun do nyande go fi esplikangol en esplika en insha Allah nde simore wada ande barki si wana min mi etoto mi nodda be nenilabe men be burta en yanyande naforeji ko woni e jangugol suratul waqia haray on jarama mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yalla wadan wada on yimbe qur'an yo Allah famingin qur'an yalla yurmono lan yena an e babe ngam wada werde mabbe ni jannatul firdaus kalamu mawdu mu faati yalla fewna na bibbe membe yalla wadu bibbe membe lontotobe en ko mujji yalla wadu en enen kadi yamirobe be ko mujji golla ko mujji wadi rafi Allah yalla subhanahu wa ta'ala mobi en enen e bengure men de wada en nyentintebe wada en exemplaire be naadida en enen e bengure men den wondude annaba ben e yandube sahid ben e nelabe ben e gongube ben e yimbe mujji be ben fi jannatil a'la firdaus allahumma amin huwa wali zalika wal qadiru alayhi اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك في العالمين حميد مجيد.